Merci, Amathia. Amathia, golle ma njooɗi peewi, wadde paaɗen ko gorko mo Boynaaji Boy Sitté, Ceerno Bokar Abdoulaye Ba, Abou Dem, Abou Dem, o nanano ɗon hay, Abou Dem, o nanano ɗon hay. Hannde Abou Dem mo njiiruɗon gite mon, taw ko hakkunde ɗo e dingiral ngal. Ɗum noon Abou Dem, leñol ngol fof e hoore ma, ngara hakkunde ɗo, ɓe njiima. Ngannda ko o woni Abou Dem, mo nanano ɗon toon, walla nanano mo Foŋolde, walla nanano mo Dikiri Jombolo. Onon fof mbaɗe kelle, mbaɗane Abou Dem kelle, min nganndi. Gorko mo Lewle Pinal, gorko mo Hayo mo Fuuta e Kadi, tawi ɗon no 609, ko ɗon ɓe ɗon. Kono kadi min ngardi hannde haa ɗo e ñalɗi Mamma Cuballo. Ɗum ɗon ko huunde yettirde Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala. Wadde ma on nan ɗo ɗoreeje belɗe, ma on nan ɗo pehaat, ma on nan ɗo kadi Gella Yaani Fall haa cikkon ko kañum arti. Ɗum ɗon Abou Dem, leñol ngol ne weltana ma, ne weltana ma, ne weltana ma. Assalamu aleykum. Jam hiira mon. Jam hiira mon, Sooke Dindeeje. Jam hiira mon, Sooke Dindeeje, Ñaaru Wale, Kele Waage, Pire Dow Naaɓe, Pire Dow Laabi, Gilɗi Ceerno Aliou Thiam. Jam hiira moɗon. Jam hiire mon, Darou Salam naaɓe, Darou Salam 2, Moderne, Moderne 3, ko ngonɗon ɗo ngonirɗon kala, yo jam Allah e kisal muɗum, yo wone meɗen enen kala. Mi salmini on, mi salmini buuɗal yurmeende ngal, deestiinde raŋani mutirde no tewre nebam ɓenduɗam, no mbiɗe hakkunde men ledde defaaka no falfa. Nde piɗɗi ñuɗam njuuri kala ɗo dawruno kala hibbitiima. On tuma ari e lulluɗe kewɗe towɗe taƴina hakkunde maaje ɗe ko nde mayri ndi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, sikki alaa Abou Deme ko gownoɗo aduna ena ardari goomu muɗum, goomu leelawal ɓamtaare Hayyo Fouta FM. Eɗen nganndi oɗo anniversaire ɗiɗo e jimmi Pulaar hitaande fof. Eɗen puɗɗodii ɗum e Mama Cuballo Goɓɓe, Yeri Maayo mo Yaraani Degere mo Baccani Bacca Bala Maaje Ngari Maayo tan Jamtaɓe. Mi jolaama mi nawtuma Matam e Kabulaaɗe, Kabbuɗe ɓuri kayɗe, kayɗe ɓuri jooɗiiɗi, sabu jolaama mi nawtuma Sooge Dindeejo Ñaaru Wale Kelewaade, Prédunaaɓe. Tigi rigi banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, wadde noon so tawii wiyaama Mama Cuballo Yeri Maayo mo Yaraani Degere, mboɗo heewno rokkude mo daaɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma tawi ko pekaan, tawi pekaan o noon ko pekaan jeerinkooɓe. Ɗum noon ma, alay sago ma kaddiraami e pekaan jeerinkooɓe o ɗoon, ɓen waawa naatande ma. Sonɗaani mami ɗaana, mi dari may jullaare, mboɗo jokkano ngori jamma. Goonga, jaaraama, jam. Sonɗaani mami ɗaana, mi dari may jullaare, mboɗo jokkano ngori jamma, nde juule weeti. Eey. Ɓe ngar me Matam e Kakulaaɗe. Kagguɗe ɓuri kayɗe, kayɗe ɓuri jooli. Kaggu bane bantingeeje mbelndi jaaƴe soya yurmeende duballeeje ceenal e dindeeje gural bewɓe ñaaƴo yontaaɓe. Yiɗɓe Allah min de mi yeewaama. Ndeysaan. Allah yo ko itti mi yeeweende. Oɗon nganndi baɗɗo mi yeeweende kono ɓerndam hatti mi ɗaanaade nawɗo mom mi ɗanji. Miijooji ɗo mi waame nder gilli ɓerndam. Allah yo ko holli mi jontaaɗo. Mboɗo yiɗo jontaaɗo. Kono yiteram hollaani mi hay jiiɗo mo ne kadi haalanaani mi. Hay koode mi nanndiima. Jooni heddi tan ko tiimooɓe haa ngara mballa mi yiilaade gite lam yurmo mi feeña hay saawi sikan ɓenna ko jiɗɗa fof mi yeeniima. Ndaa ɓerndam mi rokkiima. Yo ɓuuɓene ko sam hendu nde ɗoyma. Sa yawi tan mi ɓeydan ma. Wota wi wona fedda men sa tagi ɓerde tan fenniima kono gilli ko feccaani. A heewi gitaɓe ɓernde am. A wonti bidi miijo jam hayyo ma catal kamɓe gollati. Rewɓe mberte mbiɗeeje, worɓe mberte selleeje, seede Allah yontaama. Fadima fetti feri, fiini fiini kadi e ɓernde yontaama, sa feeri yonde fof majjan daro goto yeeɓooɓe. Sinno koode ɗe mbaɗatno cagga mi nabban nayi weeyo. Mi renndina mi tibba jaayre ɓannduure. Junngo ñiiway hoodere mi loggay daande jontaaɗo. Allah yo mi waale Matam e Kabulaaɗe, Kabbuɗe ɓuri kayɗe kadi ɓuri jooliiɗe. Ɗo ngarme sooge dindeeje Daaru Salaam 2. Jamma jame camɓe jeeri camɓe bori jawdi. Mere boy sicce rumde ñaaru wale kelewaaji ɓe ngendi. Ɓuri ɗi mi goowaani ndewaani foola ɗi mi jiggaani. Ɓural yimɓe yontaaɓe ngendi jolɓe ñaañooɓe ko ɗo wiyete jure woɓɓe duse yontaaɓe. Ɗo wiyete ngendi Samba Liili Gamo Doro Geɗa Maam e Dembata Malal Jallo giɗo Allah ɗo ngaari ɗi yitani weeri yitani ƴoogooɓe yitani wuppooɓe. Welani Yamba Jangari ƴoogooɓe. Jumaaɗo te sangeeje ngenndi Ceerno Amadou Bocar Alpha Ñang ngenndi Alhaji Mamad Tafsiraw. Assalamu aleykum. Taali beyni. Jaaraama Abou Deme. Ngel mo goonga les. Ngel mo ñaamma ñaama leydi ñaama simme dugujje ñaama korɓaale waalo kamen njaareendi maayo. Sabu so renndo renndi bewloojo ina mbewla laaɗe mbaɗi jiiri le ngaari diwi fanliniima meere bonaani e daande. Koli yo koli woni ndanewu dumbete defe daase yeeye dawne jeere yoɓre ñamaale. Koli maysa jinne hay cakkude mum ko ɓeydaari. Abou Deme. Cukkite noppi mooɗon gelangal Allah ŋaaki. Pettoɗe peɗeeli mooɗon ngannde diwri aljannaaji koye doori. Wiyaani mi gelongal sabu heewde mi jimɗi ma wonde mi naalanketirde kolli. Nde indaare ni mi koye goonga e goonga sabu labani mi nde ko joomiraaɗo habbin mi nanni mboɗo noddireede. Ko min woni gelongal ndiwri beeli, ko min de woni gelongal ndiwri maaji. Sigeeje ko goobaali juurtiiɗi daandam mettaani nande kala ɗo ngonmi fof kam mi danoowo njaatigi. Galagal Allah ŋaaki, ŋaaki e neɗɗo yoole mere ŋaakaani mere ŋaaki ŋaaki. Jogiiɗo haalam ma dañ ko haarti, janngo e muuɗum ma dañ ko yeewti. Haarde, haarde tan soñata feelaaji jeeri. Kurɗo e barme tolki tan, defɗo e wowru roldi nan. Curtinoowo kaaƴe woto jippo mo ɓen hoɓɓe solɓe galle so heewi gasde fota waɗeede batirde wumɓe. Googa de so ñiɓi dawri yanke yo jayi naati e gasde. Assalamu aleyma Jallo Mamour Faty. Jarama. Kono wi nde yehi ha jamma o feccondiri. Nanmi bayeeji ina ngoya, ina ngoyira neene hoto baaba woni. Joomum fawe junngo ɗaantine. Ñaamaani, njaraani, funtire jooni baaba ara. Joomum leltine, tawa baaba ko jaaɗo laawol ngol wonaa kina artire. Janfiiɗo ngenndi mum ina haani aybine. Kono ligganiiɗo leydi mum daranii ngenndi mum ina haani teddine. Ɗuume, kono woto njuume, kunuɗe mon cuume. Kono eɗen nganndi fenaande wonaa ko ina duume. Tine, tinne, woto faandaare moƴƴude yaakaare wontana en leepte e halkaare. Bannda men. Sooynaade duule ɗe ɓenndinaani gese ɗe. Ma aawe, huure, huurne, iwe, nde hisne. So soñaama, sokke, sotte, irfe, silkite, ceernden conndi e ceŋle ɗe. Fofannde e fooftannde nafaali ngooroondi saka e aade. Barfinannde e ɓafannde ko faaɓuru jeyi, kono wonaa ɗaɓɓitoowo ndimaagu. Bannda men. Mo jaɓaani fooleede, haanaani hooleede. Mi ɓokke kelle, mi duusire pette, mi ñamminaaka kette, mbiɗo yuwe cette, mi wiye woto mi woyto ɗeen mette. Jaɓete walla salee, kono goonga o ma hette. Holto ɓe ngoni? Kaalanee kam holto ɓe ngoni? Kolli tagi to leydi mumen karlanooka, kumballeeji kelaama, laalaaɗe ndenndinaaka, bawɗi pusi pusi ɗo tiranooka. Ɗum ko gootol e jammaaji e luwa, cikkumi ko ɗoon haaɗi ndeke bone suwa. Penaale pewjaama ko wonaa goonga ñaawaa. Holto ɓe ngoni? Holmo wiinoo ma coppi ngontu ngoriije saka ina njoga? Holmo wiinoo jullaaje ma mbiltu saka giye mumen ina logga? Ndeka jommbaani hay go doole ma pus kala kattanɗe ngenga. Kala jogiiɗo goonga ina haani e jeyi mum jagga. So ladde lewaama, lewraama jeynge, ina haani maamaaje lagga. Mi wiyaani ciftoree, mbiimi ko woto jejjitee. Mi wiyaani keɗee, kono mbiimi ko kettoɗee. Kala hakkillaaji mon udditee. Wonaa duko, wonaa hare, kono ina haani kala goonga ubbitee. Gelongal Ba. Allah jaaraama, on njaaraama. Awluɓe koye mumɗi, wambaaɓe poti, ɓoɗɗi golli koye taƴi. Yimooɓe gumala o tiiɗoñi, dono gellaay uumi kono laaɓaani. Haaltooɓe nan gollude ngediima kono timmaani, wayreede waɗiinde pittaani cottiraandi maagu. Si Saydu Sara Amadou Seydou Ba koye mbaɗiiɗo wayre. Jaaraama, jaaraama Abou Deme. Allah jaaraama, a jaaraama. O ko Abou Deme wiyetee, jeyaa ko to Boynaaji. Sinthiou Rumde, en calminii denndaangal Boynaaji naaɓe. Allah jaaraama, a jaaraama. Mo Jallo Mamadou Faty Ndam. Eyi, Allah jaaraama. Nayi jeenayi men ngarii ne gay kokkaaji konaama, jaamareeɓe mbettaa ɗum. Saare nde fof dilli, baɗe tedduɗe, enen dippane cappa ma mbiya koye takke ma gooto gooto, sagataaɓe tembiiɓe lewlewlu ndegginaama, e nder kumpale lamminaama, hasboore maɓɓe himmerinaama, alaa fof ke gurlooji ka toriji ko heddaama, hay rewɓe tumbaama, ko ɓuri bonde mbaɗaama. Balɗe nde ko ɗiɗi, oolel jaabi, maayɓe Kummbaare. E konaale mumen mbaklitiima, te ɓale kuɓeeje tataaji fof njattiima, kabri lollini, penaale pirtiima, haa siteeɓe joofaama, jennaama, faayiida maɓɓe yembaama, neɗɗaagal maɓɓe tirñaama. Ko wonno woto wattu fellitaama, hay so naamndiima tan ɓeyde Silaam. Jaaraama. Abou Deme, oto yaa tan. Hay soko seeɗa e Della Yaali Fall tan. 1 minute. Ndokka min e seeɗa dagan. Ɓeyda dande ɗe weli weli ngol jima. Hannde on nani ko o ko Abou Deme. Minen ngondi ɗo haa e Fuuta FM. Minen ngondi kadi e lewlewal pinal. Minen ngondi kadi e goomu lelwal. Minen ngollitti toon, minen ngollitti ɗo. On nani wadde leñol ngol. Golle ma jooɗi peewi, Jallo. Minen ngonno ɗo hay hannde minen e makko kadi ngontidi ɗo. O waɗi ko minen fof kadi ko ɗum ɗo woni ko min ngollata. Gooto heen fof waɗirta ni ko haa leñol ngol welto, kadi ko haa ɓiɓɓe leñol ngol mbatta heen hakkillaaji. Sabu onon wonɓe ɗo e wonɓe yeeso, tinnorɗi sabu Allah kala to ngonɗon, njanngee ngal mon, mbinndee ngal mon, kuutortee ngal mon, ngol ngal mon ko ɗemngal mon. Mballon ngenndi mon, ɓamton leñol mon, njaarinon ɗemngal mon yeeso, mbele Allah ne ɓamta yonta mon. Neɗɗo so a hollaaka, a tinndinaaka, a famminaaka, a jannginaaka, aan hoore ma a wemtinaaka. Ɗum noon, Abou Diop, holko ɓeydata tan e ko mbaynortoɗaa, so Allah wonaa ɗum jeeɗi. Tigi Diallo Mamoudou Paté, golle ma njooɗi peewi, sikki alaa. Banndiraaɓe ɓe, eɗen mbiya tan e oɗo jamma mo ngannduɗaa hoore ma taw ko mawningol jime jimɗi Pulaar, Mama Nafi Wadde, eɗen nganndi tigi kanko o wonaa nganndanɗaa hoore maaɗa ciroowo e leñol, ene ñaama e leñol walla yiɗde wuurde leñol, ko yiɗde wuurande leñol, e yiɗde wuurtinde leñol. Eɗen nganndi tigi golle makko pamɗaani ɗoon tigi e nder radio meɗen, radio Timtimol FM. Ɗum noon, Diallo Mamoudou Paté, a woppat haa sahaa. Jaaraama, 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 jaaraama Darou Salam 2. Golle mon njooɗi peewi. Abou Deme, Hayo Fouta FM, Dewul Lelewal Ɓamtaare, Hayo Fouta FM. Allah jaaraama, yo Allah rokku en hawrude oɗo sahaa mo wuuri. Amiin, amiin, amiin. Minen fof. Oɗon fof ndokke Abou Deme kelle, taw weltiima. Wonɓe ɗo ɗum fof ndokku Abou Deme kelle. Ko ni tan yiɗaa e leñol. Holno paaɗen? Paaɗen koye gorko mo Hamanaɓe. Taw ko toon to kanko e wiide, ciluɗi ɗiɗi ɗi ɓuuɓri ngootiri. Janngo to ngonɗa, ara e dingiral e kollira. So Allah Laamɗo jaɓi, njummuɗen ɗoon, payen to Hajji Diaw, so en njummiima to Hajji Diaw, naaten ɗo gorko mo Garmi Joylel Neba. Ɗum noon janngo, musidɓe, ndeysaan. Monsieur Kobe. Min sa yimde mi tan. Sa yimde mi tan, barke Allah. Yimɓe mberɗa. Hande min ɗo. Hannde ko jamma Timtimol quoi. Hannde, ha? Non, jammaaji ɗiɗi ndewi laawol. Min arɓe tan tawtoreede. Vraiment, min mbeltiima no feewi. Wona haali hakkunde. C'est bon.